Musidɓe, kala biyowo mbimi, wimi e wimami, o ɗo kibaru ko an jeyi ɗum. Kibaru jam, kibaru kisal, kibaru nafoore. Sernaɓe koyne keewi, kono sernaɓe duwotoɓe Allah wiya amin. Mbimi kewani de. Ceerno Ousmane Gangue noon, won ko Allah hokkimo hen. Kala ko duwi, Allah wiya amin. An o jiɗɗo timanede, sa ari, kala ko jiɗɗa andude, ma o andine so Allah jaɓi. Mbimi, ka jiɗɗo ɗannade, walla ɗannima ha paari, Ceerno Ousmane Gangue ma duwonoma e alkali kayitaji ma. Caɗele e nder dewgal, ar ƴeew Ceerno Ousmane Gangue, o addanma hen safara. Omo safra oɗo ñaw biyeteɗo hémorroïde e caɗele gorago e kala ñagude Allah nde jiɗɗa, sa ari to Ceerno Ousmane Gangue, o waɗanma hen safara. Ceerno Ousmane Gangue, noddumo joni to 77 719 63 14. Mbimi, Ceerno Ousmane Gangue, kala ko duwanima walla ko ligganima e bawde Allah, ma dañ hen. Yummiraɗo ar waajo ɓesgu ma, ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal fo ko ma juuɗe njiitu. Jam fakili, jam fakili koye welani. Sa ummima wuro ma naate ladde. Toppita juma, toppitoɗa jangde ma. Sabu jawdi aduna jarani ɗum. Duniya o, duniya. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Jafa gili, jafa gili koye welani. Nimsa ye, nimsa gili jarabi koye moƴƴani. Jamfa ye, jamfa gili yo welani. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Jafa gili, jafa gili koye welani. Pari. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ah, machallah. Ni mbaɗɗa? Waɗi simple tan, merci. Oh, machallah, Ça va, machallah. T'as bien dormi? Comme cukalel tokosel. Tellement ko mboɗo tampuno, a wawa famde. A yii hay ɓoorade, ɓoorade. Noon, a yii no min ngarti nde. C'est normal. Noon lironi min direct, direct, tellement que journée hanki o, c'était tellement dur. Mais j'espère que ça va, an a ɗanima normal. Ah, ça va. C'est sûr? Ça va. Est-ce que a ɗani? A nanɗani e ɗaniɗo de. Seeɗa tan. Ko tagi seeɗa? Bon, andi mi wowani yaltude comme ni mi lelo dula goɗɗo galle am tan mi andi ɗum waɗi. J'ai pas pu dormir. Ɗum waɗi mi yinno sax nden nden suudu mi saliɗa. Non, parce que min mboɗo andi hooram. Mais ay fuu sala hen nak. Mboɗo andi hooram, Yero, ay fuu sala hen. Min e ma woni ɗo. Min, mboɗo andi hooram mi yeɗata. Ɗum tagi mbimami. Et puis pourtant c'est confortable, les chambres et tout. Ouais, mais malheureusement, j'ai pas pu dormir comme A huɓani clim ma? Fof no toon, mais mi wawan lelade. Pourquoi? Mais ça va, je vais gérer, t'inquiète. Il faut que tu sois en forme parce que journée o hande T'inquiète, Moussa je suis en forme, t'inquiète. Waji ɓe nan nodda amen ko minen tan min paari. Min ngal mi paari? Mais bientôt gasa, balɗe goto tan heddani amen ɗo. Wimi Diaw. Mboɗo andi ka baddo crispé. Haɗa amen hoɗde e geejo nan ɗo. I. Njehen toon, au moins, njaren toon, ko buuɓi. Promis. Promis. Tu vas faire ça? Y a pas de souci. Aɗa ɗaynam de. Non, y a pas de souci. E bébé Aïssa. Eyi, no nguurɗaa? Eyi, mi yinno namdaade mbele ko nelnamaami ko a yettini. Eyi. Eyi. O wi noon o dañino kersa arde. Waawi mi waɗi insisté haa o wi ma o ar, inchallah. Non, c'est promis. Promis, juré. Sa ɗayni kam, min ma mi lobde. Non, a lobata, t'inquiète pas, on va gérer ça. En njahat géej? En njahat, y a pas de souci. D'accord, mais nak, hannde mum aɗa yonta. Aɗa ɓura yonteede, fada rek waɗta heen vidéo. Attends, je te prends une. Non, du tout. Du tout. J'aime pas les vidéos, les On est des partenaires, non? Aɗa ɓurni kay ko weeɗi, mi waawa ƴettude heen vidéo? Non, du tout. Non, hay fuu sala heen nak, fado rek mi ƴetta vidéo, Yero. T'inquiète, waaji ɓe nan paɗa men. Ɗum ƴettata temps, Yero. Ah, Jal. C'est pas possible. Ii, o gorko jontaaɗo. Ii. Ayi no mbaami sofde. Machallah. Tu vois ça? Jalu. Voilà, mi jali. Jooni dawen boy. Allez, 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 allez. Jali, nan ñawle. Jali, s'il te plaît. Jali, ñawle. D'accord. Ii, hay fuu sala heen. On est des partenaires. Mon ɗi gasata. Hanki jamma noon ngonɗa yimɓe njetti to ene tan mi yima aɗa jetta. A leɓini kam haa mi hejjiti sakos am, faro mi adda ɗum. Eh, ok, y a pas de souci. Ok, d'accord, je dis pas. Ok. C'est bon. Ayi, mi addi sac o. Ok. No mi heewaani woppude caabi e réception. Eyi, jooni sohlaani ni omo waɗa e galle, a nani Aïcha? Ah, hoto ar? O sohlaani, anndi so ari e galle ne waawi yimɓe fof cikka huunde fof. Eyi, goonga, goonga. Ƴeewde min njiɗi yaade fof min njaha. Eyi, d'accord. Kala ɗo so tawi koye hôtel ma rew, rew ko restaurant, min potata yewtude tan dal. Min kaalda, min paamodira. Te kadi kala ko sohli mbiyaama tan alaa caɗeele. Hoto jogo heen kulhuli, hoto jogo heen fayre. Inchallah. Inchallah, ma min paamodira. Inchallah, so haaji Allah, ma mi haalan mo. So waɗi ɗum, ndaaron ɗo goɗɗum ɗo kawritɗon, mbaawon yewtude toon taw kadi hay gooto tinaani. Inchallah. Fof tan wona e sutura. Inchallah. So haaji Allah mawnen. Moƴƴi, moƴƴi. Inchallah. Kanko ina anndi, alaa haaju makko tardoowo. Moƴƴi. Mati ka a tinaani. Moƴƴi, inchallah. Sa tini kay, no. Aan yummiraaɗo ar waajo ɓesngu ma, ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal fof ko ma juuɗe njiitu. Jam fakili, so neɗɗo yettaani Allah, yettata sababu. Ko goonga. Gila naatɗa e gallam he, nganndumi jam naata e gallam he. Sababu ɗe gacce ɗe momtanɗa kam, sa woodaano mi hoya. Sababu ne, million ŋaaji 2 tottuɗa wonnam ɗi, yanta e million ŋaaji 2 gonnoo ɗo ɗi ngoni 4. Jooni jooni ngartumi na wona ɗum joomum. Ɗum waɗi noon noddunomaami, mboɗo jaarnuma. Sababu ne, ko mbaɗɗa ɗo ko, ene saɗi. Hay banda mo ɓurmi, ɓuri takko, ɓurde mo ɓurmi jiidude, takkondira e am. Moussa nana ko banam gorko. Ko mbaɗanɗa kam ko, o waɗananaani kam feccere e feccinande mum. Ɗum saabi noon, Moussa, o Kebe. Mboɗo halfinma Allah ɓingelam ngel. Mboɗo wima kalifma Allah ɓingelam ngel. Merci beaucoup, mère. Cikkumi tan ko devoir am mbaɗmi. Te kadi wona mi étranger, wona mi koɗo e ma. Koye famille ndendumi. No jaggirmi ni nenam, ko noon jaggirmami. No jaggirmi miñiraaɓe am ɓe gonɓe, miñiraaɓe am gonɓe to galle to, ko noon jaggirmi ko ni Chacha. So wonano an sah, so wonino goɗɗo woni e situation mbaɗo ni, devoir am ko wonno mi waɗa ko mbawmi hen. A wawa dañde, aɗa jogui Allah rokkuma walla Allah resnuma, gonduɗa yimɓe ɓe ngala, ɓe gona e problème, aɗa ɓe ƴeewa, te a wawa wallani ɓe. Franchement, ɗum wona ko weli kam. Donc ɗum ɗon kam, Yo hakkille ma deeƴ, mbaɗmi dal ko devoir am. En plus kadi, ko mbiɗa ko Chucha moom, a resndu kam walla a rokku kam, machallah, ko mbawɗa e wonde fof, mami jaggu mo ko jagi, parce que ko mi jiɗɗo mo. Te so mi sañino kadi, so mi dañi ko jiɗmi ko, woni ko gonon e jam, Chucha wona e jam. Neɗɗo wawa mo yidde ha gayne. Jooni noon, mi haaldi mum haa mi gayni. O wii, ya ar, njeewton. Déjà galle hay gooto alaa toon. Yaasin yalti, sukaaɓe ɓe njanngoyi. Donc min tan woni toon, yonama baaba galle. Jooni noon wii sa ari, naata suudu makko nder njeewton. Nde mbiɗa kam nde noon, mi yaha kaaldumi Paawo. Tawmi ko ni no joddi famille o. Alaa ko heddino ko wona mi rokki Yaasin daande. Je te jure. O ƴettino décision rokkude ɗum daande. Nde jottiimi tawmi ina jooɗi, mi taw ɗum e nder yimɓe, mbi ɗum baaba argaay ko mi cohluɗo mo. Ɓe mbaɗi insisté, mbaɗmi insisté. Nawmi ɗum boowo e balcon to. Toon min ndari, mbaɗmi ɗum expliqué. Non, attends, attends, Aïssa, Aïssa. Ko kalɗa ɗo ko ni hulɓini. Ko mbiɗa ko o rokki mo daande? O yiɗino rokkude mo daande. Allah e min taki o rokkaani mo daande. Jooni noon, kala ko mbawnoɗaa nanngude, fawo leydi. Il est l'heure pour ngara kalda e Paawo. Kono situation o yettiima ɗon? Mbo wirtiima ɗon. Bon, vraiment an mi waɗata remercier. Gona e ko welani mo walla aɗa mo, a waɗani ko weli mo quoi. So diwi ɗon kadi, min sa mbiɗa sohlnuma. Parce que dañ ko jinnuma mi haalde. Sa yi sa mbaɗmi accéléré 2 millions ji, parce que mi wino semaine prochaine. Pour uniquement mi sikkuno so mi addi 2 millions ji, toti Chucha, problème ma gas. Mais gila nde ne canke ha joni, ko ɓuri ko mettu sa dañanmi. So min lelima dow, so mi tawimo e dow leeso, o jippo. Bon, mi sikkani sa tawa ko leeso ngo, bon, woni ko welani mo, walla ko lelogol les ɓurani mo. Mi tawta mo les. Bon, mi hakkila kam kersa, walla o holla kam kadi goɗɗum facetaji goɗɗi. Affaire noon no hawimi noon. Mi sikkano tawno ko problème haalis o, joni régli. Mais ha joni, min dal mi waɗani comprendre. Te jiɗgi wona ko forcete. So laaɓi kam ne o yiɗa kam, so laaɓi mo nde kadi o wawa wonde min, yo haalnam. Kebe, gonga ni yidde wona ko forcete. Kono ne ɓinguelam ngel ko cukalel. Ko hakkille cugagu tan nangi mo. Hay dara nangani mo, ko cuga ay sa funti tan a heɓat mo. Funtu mo tan, cukalel funtete. Kadi alan rewɓe no keewi caprice uji. Ɗum fof mataw koye kecce ɗe tan annene. Ɗum wona hay dara. Ɗum ɗon wona hay dara. Ko kecce rewɓe tan. Ok, d'accord. Mais bon, puisque ɗum ɗon kalɗa, ha yeeso ko lawol. Parce que a waɗi hen rôle baɗɗo importance. Min mbeɗen caggal ma. Parce que min, mi ƴeewata mukk dewgal Ba Ablaye e Yacine ne bona e Yo juuɗe. Yacine yinno wartaade. Mbiɗa ko? Yacine yinno wartaade. Allah e min e ɓiyi ko debbo o yo miñiraɗo makko gorko. Allah minen tato ɓe haɗi mbo wartaade. O ñaamaani, o yaraani. Bojji subaka, bojji kikiiɗe. Donc, il est l'heure. Mbaɗa ɗum sauvé, mbaɗa sauvé kadi honneur mum. Te haala ka so yettiima e famille ji ɗi, hankadi wonta fewte, wonta moƴƴo. D'accord. Te Allah wondani penowo. D'accord. Ko jiɗɗa ko, min waɗane. Nani, mais min, vraiment, Aïcha, mi funtanima. Min ko an acci kam e ngoɗo wuro. Mbiɗa andi, je sais, je te jure. So wonano an hande, min, hande mbiɗa wawi yaade mi waɗa disparaître. Non. Aïssa, yen kaldu gonga quoi. Parce que affaire o min vraiment waɗi kam dépassé tout trop. T'inquiète, Zahira, ɗum fof gasat. Ma yah haa ngarta e galle o comme il faut. Mbaya toon no mbanoɗa. Dow tan kaala goonga o. Il suffit que kaala goonga o, pa o ala problème. Te déjà mi haaldi e mum. Donc, ça ira. Oh, alhamdulillah. Azé, aɗa ɗo? Eyi, miɗo ɗo. Qu'est-ce qu'il y a? Rien. Hein? Hay fus. Non, il y a quelque chose. Non, il y a rien. Ah bon? Prends place. Il y a rien, c'est vrai? Ouais, il y a rien. Zeyna, Zeyna, Zeyna. En fait, won ko teskimi, on dirait que tu n'es pas à l'aise. Mais avant tout, d'abord, mi weltiima e ma. E liggey ma, darnde ma, et aussi kadi vraiment confiance mo dañɗa pour m'accompagner e séminaire o aussi. C'est pas facile aussi. Goɗɗum ko mbiyanmami tan de ne pas décourager. E mi yii kadi hakkunde ma e worɓe ɓe toon, caractère ma, et j'aime bien ça aussi parce que debbo ko fulla e fayida. La plupart, il y a un proverbe qui dit que les belles femmes sont des jouets pour les hommes. Effectivement. Sa woni debbo joɗɗo, souvent so gorko yiima tan, au lieu que miijo goɗɗum, miijoto ko o holno mbaddanmi e makko. Et du coup noon, il faut que an e hoore ma jogonto hoore ma, fulla ma e fayida ma, et je vis ça en toi. Ɗum kam mi weltiima heen no feewi. Deuxièmement aussi kadi vraiment, liggey o timmi. Je sais que tu t'ennuies ici, a wonaani à l'aise, mais janngo min kootat, n'est-ce pas? En kootat janngo, mais hannde a wiino en njahat geej. Au fait, mi woodi constat mo mi waɗi depuis lors. On dirait que tu m'évites. Aɗa waɗa kam comme si aɗa doga kam dal. Walla woodi ko tinɗa e am ko mi annda? J'ai pas compris. Sar Maymuna Chicken woni ko to Amérique, nokku biyeteeɗo Colorado. Aɗa yiɗi defde no haanirta ni, jokkondir e makko. Dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko YouTube, ko toon o hollirte denndaangal ndefuuji ɗi kala. Ka debbo walla ka gorko, aɗa yiɗi waawde ndefu tuubakooɓe, jokkondir e makko. Walla alaa, ko ndefu fuutankaagal ɓurɗa yiɗde waawde, ɗum fof omo laaɓa. Lacciri haako, ñiiri buna, ñiiri ceŋle, ñiiri liɗɗi, dahin, laru bettel, gosi, karaw, caakri, ɗum fof omo waɗa. So tawii ko e Amérique mbiɗa ngonɗa, aɗa yiɗi waɗde innde, yannge, anniversaire, noddu mo. Walla alaa ko commande njiɗɗa haa e galle mon, jokkondir e Sar Maymuna Chicken. Mbimi so tawii aɗa yiɗi jokkondirde e makko, noddirgel makko nan ɗoon, ko ɗoon tigi woni tonngorgel makko. Mbimi noon, dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko. Sa yiɗa hay huunde humpu ma e denndaangal ndefuuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence Immobilier Max Global Service ari ngam wallude banndiraaɓe. Aɗa yiɗi heɓde galleeji ciirɗi, galleeji gonɗuɗi e kayitaaji leerɗi, des terrains bien lotissés, bien bornés, ko e maɓɓe tigi ndewata. Aɗa woni caggal leydi, aɗa liggoo no haanirta ni, walla alaa ko ɗo ngonɗa, aɗa liggoo no haanirta ni, aɗa yiɗi soodde terrain, taw ko seeɗa seeɗa njiɗɗa yoɓirde haa nde gasi fof, jokkondir e maɓɓe. Walla alaa ko cash cash njiɗɗa soodde terrain, eɓe njeeya ɗin terrainji. Eɓe njogii des hectares et des hectares toon to Toubab Dialaw, eɓe njogii des terrains à Mbour, Dakar, Thiès. Eɓe ndilla e ko faati hôtellerie. E kamɓe Max Global Service, eɓe luwa galleeji baɗɗi luxe, taw ne waɗi chambre climatisée, des salons climatisés. Aɗa jogii sehilaaɓe ma walla alaa musidɓe ma ɓe njiɗɗa teddinde, nawɓe toon. Kamɓe Global Max Service, eɓe mbaɗi ɗum prévoir. Mbimi so tawii noon aɗa yiɗi jokkondirde e maɓɓe no haanirta ni, e tonngorde maɓɓe nan ɗoon. Mama, a ɓooyata ɗo. Sa yi ngoppumami naatɗa njooɗiɗa, ko mbiɗa ka jogi preuve uji. Mi yiɗa haal ka heew noon, yaltin preuve uji ɗi. Ok, d'accord. So Allah waddi on, a yiɗi ɗum hollude gollol, jaɓaani, acca ɗum haa yiira hoore mum. Comme on dit, saɗa moƴa boobo ko haa jaana. Finalement, bonol mo njiɗnoomi tottude mo, a yiyaani ɗum e am, tawi ngoppitma njaaɗa, goɗɗo resma, a faami? Mais de toute façon, j'accepte. Mais quelle que soit la situation, e ɗum alaa problème. Parce que noon, aan, aɗa anndi, min mbeɗa anndi. Donc, ko mbiyata des preuves ko walla yo mi yaaw, oto heppu. Discours ma o juuti te mi yiɗa juut. Hollam ko mbiɗa ko had joom gallam tawdem ɗo. J'ai bien compris, j'ai bien compris. Waɗi rassuré rek, ko njiɗmi haalande ma ko ma faam. Infidélité mo joom galle ma woni, ko ɗum tan njiɗmi waɗde confirmé. So wimo mo yaha des séminaires, walla wonima ɗum ƴeewoya des terrains, des trucs comme ça, c'est faux, wona goonga. Je vais te donner des preuves palpables, même. Écoute-moi bien. Won suka debbo gooto ne wiyee Zeyna. C'est sa copine. Zeyna mbo liggitoo e projet makko. Haal goɗɗum, kecci kalta. So woni ɗen kecci ngadduɗa, ummo njaha. Mbiɗa kadi jogi preuve, haalnam ko laaɓi, ɓur ko kalta ko e discours ma juutɗo aɗa wayno jooɗiɗo assemblée. Yawno njaha had joom gallam tawdem ɗo, haal. Ça se voit que ni jooni mbaɗa comprendre ko min haalde. E Zeyna, onon no mbiyatmi? Parce que depuis arɗen déjà, nde jottiɗen, mi wima miɗo yiɗi renden suudu pour que je sois plus à l'aise, pour mi wawa danade. Mais t'as pas pris ça en compte. En plus, hanki mi ari ha e dammugal suudu ma, miɗo fogga. Te miɗa andi a nani kam, mais a waɗani kam faale. C'est quoi le problème? Non, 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 Yero, non, non, non. Ɗum ɗon wawa wonde. Mais ko dogata kam ko, qu'est-ce qui se passe? Ko ɗum waɗi? Non, du tout. Walla woodi ko annduɗa e am ko mi tinani? Non. Ah ouais, c'est ɗum waɗi ɗum nandidi. Wayno aɗa andi e am ko boni ni. Alors que min ko mi debbo tan et je veux que ton bien. Je sais. Voilà, donc mi ari foggude dammugal ma, le minimum que tu pouvais faire, c'est de m'ouvrir la porte. So mi tini. A tinani? Mi tinani. Mi tinani. Au fait, c'est vrai, wona dogdu noon. Aɗa wawi yirude ɗum ko gonmi koye dogde ma, ou bien gonmi koye, comme façon vision, waɗde ma éviter. Mais tel n'est pas le cas. A faami? De un, ko mi desɗo. De deux, en ndesondirani aussi. Est-ce que faami? Donc, et puis kadi relation amoureuse wonani hakkunde meɗen. No pamirta. Kanko no Maria, ɓaari ɗo tardivement, parce que ce jour-là, il était avec Zeyna dans son appartement. Si je ne me trompe pas, moto ɗum vers 1 heure, 1 heure et demie. Donc, il doit être ici à 2 heures du matin, normalement. 2 heures du matin? Oui. No nganndirɗaa ɗum? Nganndirmi ɗum ko Zeyna, je la connais. Te kadi mbiɗa anndi kadi gannduɗo mo no feewi, ko ngannduɗaa. Pourtant, kamɓe ngonda. Ɗin ɗon information ko ngittumi, ɗum tawi, t'inquiète. Mbeɗi waawi tottude ma des preuves, des photos. Ɗo to jooɗen, mais mami nelde photo. Mais ko yimɓe ɓeyden tan. Non, mais attends. Kalta ko no waɗi sérieux de. No nganndirɗaa Yero arti ɗo ko 2 heures du matin, maman? Mais je t'ai donné des preuves, Oumou. Mi wima ko sehil Zeyna totti kam des informations. Parce que ko ɗon ɗon no jour kamɓe kirdi. Sabi Allah, neldam oɗo no ɓuri yawrude. Non, je n'ai pas de problème. Pour l'instant, mi wawa neldude, mais so mi yalti galle ma, mi nelda. Won ko ɓeydan min, mi suwa parde, oto heeño, oto heppu. Yero suusa wadde. Heɗen ga dogdu dow huɓeere juutata. Écoute-moi bien, je vais te donner des informations. An, sois encore patiente. Et dis-toi que aussi tu es ma sœur, je te considère comme une petite sœur. Non, mais Non, écoute-moi. Attends. Non, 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 non. Yero, suusa waɗdem ni. Non. Anndi fof haali fof moƴƴaani. Ɗum tawi tuubaaɓe, toute vérité n'est pas bonne à dire, mais c'est bon à lire. Ndeke onon fof kon gootum. Mi paranto, hein. Actuellement, o wimo mon séminaire, Île de Sable. Mais il est avec Zeyna. Comment ça? Eh, j'ai pas de temps à perdre, hein. Non, attends. An ka garɗo jokkitde mi walla c'est quoi? Oumou. Non. Yero no suusa waɗdem ni. Non, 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 non. Waawa wonde. Tout sauf Yero. Non, wonaa ko cikkuɗaa ko. Wonaa ko cikkuɗaa ko, wonaa dogde ma. Tu es une très belle femme, machallah. On dirait pas. Non, mais bien sûr. Ka debbo joɗɗo, machallah. Kala gorko jiiɗo mo aussi kadi no foti yiɗde o. Mais tel n'est pas le cas. Woni ko problème o woni holɗum? Min ngari ko pour liggaade. De un. De deux aussi kadi, je suis un homme marié. De deux, mi yiɗa profitde e dow ma. No paamirta. Mi yiɗa waɗde ko ngannduɗaa ko mi sentiraani ɗum. Mi yiɗa waɗde aussi kadi ko ngannduɗaa yaadaani e yiɗde aussi. Parce que so mi waɗi ɗum, taw aan wonaa ɗum pannoɗaa et tout, caggal ɗum ɗon ko regret tan wonata heen quoi. Et j'aime bien que so miɗo wonde e debbo ou bien so miɗo waalde e mum, soit dewgal nana hakkunde meɗen, ou bien au moins gilli nani hakkunde meɗen. A faami? E gilli mo ngannduɗaa aussi kadi ina yaade e dewgal. Parce que gilli bolo, bolo, bolo yonaani. Mais en notre relation, c'est purement ko faati e liggey. Hakkunde debbo e gorko noon no heewi seyɗaane. A faami, surtout so ɓe teeli. So ɓe teeli, seyɗaane arat. Te so ari, yimɓe ne mbaawi waɗde ko ngannduɗaa en nimsitat ɗum. Mais geejo kam, taade min promettunooma ɗum, mami waɗ ɗum. Je tiens toujours mes promesses. Ma en njah, njeeya geejo, et puis voilà, relax. Si en njeeyi a lotto, mi looto. Non, mi lottaako geejo. Par contre, pour, aɗa anndi le fait que aɗa yaakinoyi tefes o, no weli, et puis c'est bon pour la santé. C'est tout ce que tu peux faire là-bas. Je pense. D'accord, si tu le dis. An. Ɓuri a weltaaki heen. Bon. Fottan mi, ɓay ko ɗum hemmi. Walla mi nannga ɗoon tan. Wona. Haa yeeso ko laawol. Haa yeeso ko laawol kay. Te miin e ma haa yeeso ko laawol. Ko woni yeeso daraani gite. Aywa kay. Goonga. Ok, mboɗo mi naata suudu am. Aan ko ɗo ngonɗaa? Oui, je préfère rester ici. Sakke naatɓe tan ngara joɗɗa ɗo. On dirait ka tekkuɗo. An woppa mi yaha suudu ma. Et puis no anndir Yero arti ɗo e gallo 2 heures du matin. O tawaaka. Wadde ko goonga. Ok, ɗum jeyi comportement makko. Ndeke sa wi gorko no moƴƴi tan bamma waɗi ɗum. En plus, hannde omon e debbo Île du Saloum. Non. Yero bonni adunam, Yero suusa waddem ni. Non, o so ari o seerat kam. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, won haaɓe giɗo maɗa ngo bawonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam de woppani mo deeƴa. O gane wonde joom suudu muɗum, kon joom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde ceranda waynaaki, ɗaccuɗa mo kanko gooto winde makko. Allah addi nimsa gata jontaɗo. Ɓe ngurti kono ngontuɗa ko gaño gilli. A feji bonande fo sahaɗa hollitam. A haalanama oto yiɗama, yikko jeyba ma, ñani ñamde buuɗi maɗa. Ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala nde gongo boni ɓernde. O takki debbo ma e garde, reno serde nimsita innama nimsi killi. Nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, mino mi nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, mino mi nimsete. Nimsi gilli, won haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli.